mbokki Sénégal mbokki àdduna rawatina yéen waa diaspora bi añu leen di yégal ni jaaxle jeex na ak Ndiaye Immo waaw Ndiaye Immo dafa ñëw ngir taxaw leen ci lépp lu jëm ci wàllum vente de terrain de 150 mètres carrés 200 mètres carrés à 300 mètres carrés ci anam bu xéwale te yemul ci loolu Ndiaye Immo daf lay accompagner ci wàllum tabax toppal la say papier ba mu leer nañ kaay ma wax la les terrains sont disponibles à Bambilor boo jugee Dakar c'est juste à l'entrée bu dee zone de Diender bi sorti Bambilor te Ndiaye Immo nag terrain yi sori bu dara ak route nationale bi pour ay villas yu garantie sol dior non inondable déjà habité seet sil gaaw Ndiaye Immo pour plus d'informations contactez-nous au 77 267 03 33 ak Ndiaye Immo jaaxle jeex na. caggal yehi ha yettima ɗo yalta ƴettoya suudu mum mi yalta galle makko mi luɓira ɗum caggal min waɗa dérangé min woni probléme galle o mon fof onon fof so Allah jaɓi meeɗa famde ɗum ɗo ñande neɗɗo ari horandema fof probléme ñande neɗɗo ari horandema fof probléme hande noon probléme o yeehi ha yetti yalta ƴettoya suudu ɗum kam tawata kam ɗo wiye min fusi galle o mi watta ɗum kam jeehowo Aissata Aissata eyi argani Aissata min kam jaltowo galle o mi yaltat galle o hande kam so Allah laaɓɗo jaɓi kumtaka tawta kam ɗo wa baba ko tapaɗa sa yetti galle o mi anda baba wi ko yalta galle o nam min wawa wonde e galle ko woni fof mi takka e galle mi tuuma e galle caggal no yeehi ha yetti joom galle wi no yalta galle hade joom galle wadde disparaître min waɗa disparaître ala baba kada mi haalanma an haala yoro teftetake an kede ndi haala yoro teftetake an eɗoɗo kosine haala yoro haala makko kake ɗum kay oto nawi ayi kañum ganda haala tan o waɗata wona kala ko haali tan o waɗa goppe kala ko haali o waɗa yero kala ko menno kam haalde o waɗi ɗum anani lewru ndu ko yawi ko yero fi kam ɗo yero waɗi kam ɗo menace de mort te so mbiyam ay kanga dañta debbo kangaɗo waltata e debbo kangaɗo jogata ko esprit resoyde lembel onon mbaɗimo kangaɗo way kanko o hangaɗo anani caggal min waɗa dérangé Aissata mi yaha ndam min yero mo wawa ƴettude fittandu ɓiyam ɓinguel gotel Allah rokkam woni Aissata ƴettumi dokkumi ɗum yero kureyi jam no kewi ɗo yasin guila garmi a wi kam aɗa jogui appartement wallahi yam ar mi wona e jaam way min horsinde ɓiyam e yidde yero ɗum woppi kam ɗo anani so yi noon ha yonti yero wino yalta no jettoya appartement no jettoya suuf sababude ni goppe kam baba noon mi haalanma heɗomi haalanma hay haala yoro ala baba annene oto wanni annene sa waɗini ha annata men yeew Aissata baba yeew noon ay haala yoro teftetake ana haali fof so woni no yero ko neɗɗo aytata ko foti fittano dokka ɗum rutto wiyene yewma aɗa andi kay on to ƴaŋoy woppir noon ko ko gasi ha paari mi watti hebde appel uji ganduɗa natti kam welde aɗa am min mbaɗa bonna galle yero anani min ko ɓiyam addi kam ɗo yero jaltugol ngol ko onon tan wona onono haalde o noddi koreji fof o haalni o wi mi fusi galle makko caggal no yettima ɗo ala oto wan ɗum annene baba annene woppir ala kono baba oto wat ɗum annene oto wat no mbatta ɗum yaasi ɓerɗam nde huul min ko gañanni yero haydara ala komi yidanani yero wallahi ne woodi mbo jogue makko yurmede fuutankoɓe fof mbaɗi pétition mbin dokkata yero debbo ay min mi ƴetti ɓiyam mi totta yero
min andata mbaɗiɗo yero wi min kam jiɗo furde galle makko wallahi o juumi ha ñenen ɗo kumtari ko ñamanno ɗen koɗo yero heɓdu songiɓe ay hofru makko ala baba annene baba sa waɗi ne annene amen annene yero haala mum tefterake yew an yetto e nder joni noon jooɗo e dewgal ma way min kam kam jawo ala jaggal min fuɗa wallahi baba woppata kam ɗo barki salatu fade o ande e nder suudu baba wallahi min mi yakata yani baba yakata mi jooɗoɗo baba ɓurani kam dewgal ngal baba ɓurani kam ay baba no wayi wala heɗami haalano an kay won resta tan ya nder mbeɗenara nder len situation yoni noon e arñi hen nden yero haala mum e tefte aɗa ɗum welani barki salatu fade ɗum welani a dewgal bamma no wayi hen heɗo omo ɓeydi ɗo probléme o an aɗa andi baba ko haalta ko mbeɗa andi ko haalata kadi min ganduma Allah wadduma o woppir noon min mami reglu ɗum arje hen nden ay baba may woni woygilla Aissata aɗan ko woni omo ɓeydan ɗo yimɓe probléme an mi hen nder wallahi dewgal jarani ɗum dewgal jarani yaasi ɗum dewgal jarani ɗum barki salatu fade dewgal jarani yira hande min mi yaltat galle o wallahi hande mi yaltat galle baba yero yero wona ennemi ma yero mi wona gaño ma hamɓe soda koma salminani kam te yero woppi kureji kewɗi garmi galle ma kam wonno ennemi ma mi ƴettata ko ɓuuri mawnude e yam ko ɓuuri mi hursinde adunam wona ɓiyam mi rokkuma hande au moins jam waali walla jam ñalli walla salamu aleykum ala ko ustantuma min mo jiɗɗa wadde gaño kam jiɗɗo guitta ɗum e haqqille ma ganda yero min mi wona gaño ma gila mbaɗa ummo Fouta mi ronkani to jippimi Yaasin wiyama galle makko anani caggal noon yero min waɗanma dérange min sa yiiɗi mbaɗa wawma tubande ganda mi wona ennemi ma nda a fota ko wirtade yero en mbaldani mbirtoɗa kama salminani kam wona ko yooɗi hakkude men enen ɗiɗo joni so taw min mi ala envie salminde noon yero a foti jogade envie salminde kam saabu ko ɓiyam ndefɗa kam koɗoma yero no wayi waade fof kam koɗoma gilol gummi mi wuuro e wuuro ko galle ma ngari goppumi galle kureji fof mbimi galle yero jikkoye toon te min gila mbaɗa ara ɗo mbaɗa andi ko wonko fadat kam ɗo way hatta fof mi yejjiti woppi anani caggal bone yero ko jaam caggal bone ko jaam waɗam respecté kam neɗɗo korsinnom anneteɗe duttam teddugal ngal ko ɗum tan wonno ok dasmura e yero min mi haaldata ma fulla e fayda aɗa wiya kam dasmura fota wonde hakkude men enen ɗi wimami wona ko ɗum wonno dasmurade woni allahu ahalam wona ɗum wonno ɗum kalanoɗa kam ɗum kalnanno ma way wimami ala envie salminde hande a anda no pinirmi wona dasmura e way yero a fota ko wirtade wiya non mbawɗa finirde fof yero salminam ɗan calmina o calminta kam ɗo ko usantuma yero mi ala envie ala
ay yero koye lewru korko gonnen te juulɗo ko juulɗo tan wonat walla ɓorta wuttema juulɗo gonoya keefeero duma wonda ala a foti wonnede keefeero e nda gueɗe mattaɗe gueɗe keefeero e yero a nani te min coowuji ko min tampi hen yero min tampe histoire min tampe coow min tampe jaggue bammodi joni noon sa tampi neɗɗo wirsimama salminani o nanggu jamburu ma you know it's please no you know English man yero min a waɗa a wawa moftude ɓiyam mbiya salmintaka ɗum wawa wonde de wawa wonde a joni a yogot kam mi salmin ma min woni min ala envie mi yiiɗa yettidade e ma won hen nokkuji par ce que kadi yurmikino mi yurmima seeɗa donc woppu affaire o buuba quoi somi salminanima tan fam don min mbawi hadde ay min hanki mi jogorno yaltu galle o yettu so wonano yasin e Aissata mi yaltanno galle o ay min noon jinmi wondude koye neɗɗo way neɗɗo mo yiiɗa wadde hoore mum neɗɗo koye an jimi ɗum an yero koye an jimi ɗum way jeehen aduna nen yeeso men gila fuutankoɓe mbaɗi pétition mbi dokkatama debbo ko min dari mbaɗi riposte mbi biro ket debbo bab sa yi ñenen bammi réalisé no mbaɗi ni rek wona pour hedde no kaldirɗa ni quoi no kaldirɗa em ni aɗan sinno an wonno somi haadirima no wimo wonde yero eni resde yummani ɗine fa weltama mais min ko ɗum waɗi garɗa kallam ɗiɗon haaluji imagine toi ɗum ɗo hay goto yiiɗa wiyen noon hay goto yiiɗa haalnede kalon haal hay goto kadi yiiɗa waɗede ɗeɗon gueɗe ko ɗum waɗi kam minnen no kaldirɗa em ni mettimi hen ɗin yaltu gallamen wona pour haydara boy ɗum ko haydara aɗa famani min nanguiran ɗum haydara de pour oɗon haala wallahi min guila jeltumi ceerto en onoɓe eno kalmi ko aussi a famani enen ɗo tan gonta eɗen kira maire uji te an aɗa andi so pawuji gonno maire uji jelti aduna vite fait pawuji ƴetto goɗɗum a famani ɗum eɗen noon eɗen pour oɗon jikku so pawo yelti aduna keɓeno ɓe en kira yummen mais an komi ƴimmama boy an ka kiro yummande hen de ani yumma baba ay sa yiɗi sigirague men juuti oppu ka ɗon haala saabu min sa yi mi waɗi noon ko wonko tegen wadde noon saabu neɗɗo wonko jiira yumma naata a jaɓata nan ɗum hen saabu an ɗo joni a haali haala ka mbiɗa so tawi ko yummiraɓe men jafno aduna barame ma jawna desa goɗɗo mais noon debbo noon kañum ɓuuri mettude par ce que debbo a wawa yiide suuko poɗɗene ma ene yiya yumne naate wona gueɗe waɓen yeren hannde aɗen nafata so tawi a yi a nanno yumma e wona gueɗe nan ɗum e babiraɓe nafoɓe taw ene wawi nabde yumma janggo e jaam anani an noon so yiiɗi an kam jaaha ƴeewoya goɗɗum ko mbawɗa nabde hoorema mais wona waɓaniɓe sa yiɗi cikiraga mi juuti tan oppu ka ɗon haala non mi famima boy mi famima mi artata oɗon débat quoi tawi yaw sa yi ko kalano wami ko an ƴeew ƴettumi exemple sirama oɗon hawa bari bammo no yalti aduna nde nde yummo arɗo wino humane nde ha comme salibi ha woni ha ƴetta e copain am oɗon ceerno moɗi te nde yummo yalti aduna nde bammo vite fait resi debbo goɗɗo mboɗo wawi wiidema kalmo jiiɗi a sali taw ko oɗon babiraɗo wona babiraɗo ɗum so tawi tan babiraɗo ko babiraɗo ɓiɗɗo saltawde yummum rese mais tawi wona babiraɗo tan kalmo jiiɗi a sali tan taw ko babiraɗo wona babiraɗo mais babiraɗo yereni hannde moyloɗon nene famam sa yi mi riddima gallami kumtare rek ko pour ɗum tagui wona pour haydara mais noon aɗa mboɗo ñaagumani yaafuyde non ala probléme mboɗo ñaagumani yaafu oɗo jour non oɗo jour min ya maire o ha an gillen oy gillen ha joni pawo holon yero watinola te baba mi fami baba oppu kana haala oppu yero mbeɗanam gallamango min so tawi goɗɗo res nene wonta yero wa yow min jogo ɗum pawa ha galle mam humaɗo yumma lawol goro a ñenen mbaɗɗa ɗum de baba aduna lakar kam ko aduna kay hay lakar jiiɗa jiini tan mi haalama ɗum Nia Imo, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33.